Wa bin Suleymaan Baal en noon kotti boode. Waɗi ɗum ko geɗe tati ngaddi dillere almameeɓe e Fuuta. Dillere adannde nde, sababuuji ɗi ko tati. Sababu gadano o ko maccungaagu yimɓe ɓaleeɓe en nawe Amérique en liggonee. Geɗel ɗimmel ngel ko tiimgol safalɓe leydi Fuuta ndi. Fuutankooɓe mbaɗti yoɓde muudo horma. Kala fatrere Fuuta tolniinde he leydi Amir safalɓe. Nden fatrere ke njiimaandi on ɗon cakato laamiiɗo woni. Woni laamɗo Trarza to safalɓe, Tooro e Tulde Jumande, kañum woni ke njiimaandi mum e baŋŋe yoɓde nde askal, kala nde coñal waɗi. Waɗi ndi ɗum nokkude nde muudo horma. Woni hoore fof, ittu muudo. No galle mon foti fof, ko muudo ittat, hoore fof ittat ko muudo. Haa ɗo koyɗe foti fof e nder galle. So tawi a ƴeewi wuro haa gasi, ko fotini jooni ngenndi Fanay ndi jooni, so a ƴetti ɗum, neɗɗo fof a waɗi muudo, waɗen kilooji 4 gawri walla koye noon. Ɗum ɗon ne foti waawde heewde. Jooni noon ƴeewee ko gure ɗe fof. Kande coñal waɗi. Laamɗo Trarza o rokka ɗoon, yettiima. Baŋŋe Halayɓe to, fayi Mbooy en gayte funnangue to, a yetti laaw o e huunde he biyaɓe hirlaaji. E njiimaandi laamɗo Brakna safalɓe waɗa. Ɗoon ne ene yaaji haa maayi. Gure gonɗe ɗoon fof, galle fof, e nder galle fof, hoore fof, ko muudo hormo yoɓat. Noon yaari haa yetti Damga. So en ƴettiri hirnaange noon ko Tulde Dimande, Toor, Laaw, Hebbiyaaɓe Yirlaaɓe, Boose e Ngenaar e Damga. Diwnu jeeɗiɗi ɗo laatiima ko joɓooji ngannduɗaa kubbal, kubbal ngal wiyetee ko muudo hormo. Ko adduno kubbal ngal? Jooni toon peyɗo noon, ndekete nde ɗo woni ɗe sababu, o woni sababu ɗiɗaɓo ɗimmo, caggal maccungaagu Amérique, ɓaɗe ɓen nawe, ko oɗo woni ɗimmo woni muudo hormo. Njin noon sifa tan muudo hormo ko firti. Jooni noon, geɗel tataɓel ngel, ko haɓde e satigi laamɗo Fuuta. Sabu so tawii en ƴeewi, fotnoo wiyeede tan, ko haɓde satigi waɗno muujibi yimɓe ngummi ndari, yiɗde waylude jappeere laamu. Sabu satigi, laamɗo satigi, woni galle Koli Teŋel, woni deeniyankooɓe. Gila Koli Teŋel e hitaande 1534. Laami Fuuta joɗɗini jappeere satigi. Woni laami Fuuta gila Diŋan, Daŋŋan haa Dembankaani. Waɗi jappeere mum, joɗɗini ɗum Jiingi, ga e Muritani. Caggal ɗum, joɗɗini jappeere nde ɗoon he Añam Godo. Jooni noon, caggal ɗum, haɓe laamɓe wonnooɓe ɗoon ɓe fof, woni farbaaji gonnooɗi e Fuuta e Lamtooro, Farba Jowol, Farba Erem, Farba Mbaal, hono te kadi Farba Njum, Farba Waalalde, e Farin, Konkorin Farin to hono wiyetee kadi Añam Godo ɗo. Ɓee ɗo fof haɓe mum, Tuumaani Fegel, o haɓe mum, Satigi Demba Ganna, o haɓe mum. Ɗum woni so tawii lenngi waɗi jamma, jamma Gundal, sagataɓe ɓe lenngat, so janngo weeti ko njogori waɗde. Ɗum waɗi jamma mo ngannduɗaa o Satigi Demba Ganna ene jogori hawrude e Koli. Walla he nden ɗon yontere ɓe pewja. Ɓe ngoni mbi Lemmbowel ko baaɗi ko, yumma ko Caɓɓe Cilon, Cilonnaajo. Ko ɓinngel Farba Erem, Erem Cilon. Cilon noon ɗo woni ɗo hannde nder bannge Senegaal ko rewo heetuno. Hakkunde Gulambol, Kayhayɗi, ga e funnaange Kayhayɗi, kañum he Jowol, e ga, e hono wiyetee kadi Giray. Ladde nen ɗoon, kañum wiyetee ko ladde Gajakanaaɓe. Dow mum ɗoon woni Gannde Cilon. Erem Cilon ko ɗum ɗoon eggi hucci Senegaal, wiyaa Cilon. Haa hannde leegal Erem nan ɗoon, leegal Dogonaaɓe e leeɗe keddiiɗe. Jooni noon kanko oɗo Lemmbowel ko toon woni gal iwdi maɓɓe. Jooni noon en nganndi e lenngi wiyetee ko Lemmbowel yo lemmbo belaama. Gorko lemmbi, debbo lemmbi seere, gorko lemmbo falo naange. Ɓanndu mum waɗa booci booci, fiile mbomboylo. Mbomboylo woni ngannduɗaa wiro, tawi wiro ko ɗaatanaaki no feewi, Kono kañum somirte maayɗo. Mbomboylo noon, ko ɗum konngol ngol ni, ko konngol misriyankagal ɓooyngal. Sabu ko ɗum somirtenoo maayɓe ɗo adan ɗo Misir ɗo. Ko ɗum haala heew, en ngartata ɗo. Ndekete noon ɗoon o ƴetti wuro Añam Godo o. O waɗi ɗoon kanko jooɗorde makko Koli Teñel. Gila noon Koli laami hitaande 1534. Ndo fooli Aali Eli Bana. E nden ɗoon hitaande. Ɗo wiyetee ɗo, sabu o hoɗi Añam Godo ngam yiɗde naatde Gede wuro, o ronki naatde Gede wuro. Duuɓi 7 haaɓe Gede o ronki. O waɗi noon gurel ene nandi e Añam Godo ɗo ummi to, o inni ɗum Añam Towngel. Añam Towngel ko hakkunde Njeges e Leeraaɓe, bannge Senegaal, ene hucciti e Gede wuro, walla mbiya Gede Saare Hamma e Aali Eli Bana. Ndeke noon Añam toyrete e nder Boosoy to, o waɗi Añam Gaytoor. So on njii Añam Gaytoor, waɗi ɗum ko Koli Teŋel, ɗo wonnoo jooɗorde mum, ngam yiɗde haɓde lamtoor, haa o heɓi lamtoor. Ndeke gila Koli Teŋel, sababu tataɓo o kaalen ma hannde de, kanko Satigeeɓe, kamɓe Satigeeɓe yaltuɓe e Koli Teŋel ɓe, ɓe laamiima Fuuta, ɓe lomtondiri ko Babam Ndewmi haa yotti ngannduɗaa ɗo. Hankadi tuubakooɓe naati e leyɗeele men, njiɗi maccuɓe. Safalɓe ne tottaama petlaaji, tuubakooɓe totti ɗumen petlaaji. Ɓe njiiloo ɗaccere, te ɗaccere fuɗata ko e jeejegol maayo Senegaal, woni maayo Fuuta ngo. Ndekete noon, ɓe njiiloo maccuɓe, ɓe njiiloo kadi ɗacce. Safalɓe tottaama petlaaji, ɓe ngoowi arde e daande maayo ngo. Sabu ɓe mbaɗi tufli nayi e nder Fuuta, ki mbiyata ko les escales du fleuve, kamɓe tuubakooɓe. A wayi tufnde Luuɓngel, ɗoon e tulde men nde. Ɗoon ɓurnoo bonde, ɗoon mbiyatnoo cachot. Sabu laana so wirtiima ɗoon yoɓaani kubbal falnde nde, yoolete alaa fof ɗo waɗi, feere alaa. Ɗum waɗi guutu tuubakooɓe njogani en ɗum ne ko haala ngorka. Yo Allah ñaaw jiidal, haa njottoɗen toon. Geɗe tati nden mi arta ɗen, goo, haɓde e maccugal, Amérique, wayleede tan, sagataɓe jagge tan, mbette no ɗaanino e nder galleeji men, mbette e jamma, galle wuro, gure duppe, rewɓe teete, ceernde e ɓiɓɓe mumen, worɓe nannge, kañum he rewɓe jokolɓe, kuccine e gore, jeeye Amérique. Te ɗum, yamri ɗum, ko Satigi Fuuta. Yamri kadi kubbal ngal ne yoɓe muudo hormo e nder gure ɗe. Ko mbelma joomum waawa jooɗaade heen laamu, waɗde safalɓe laamiiɓe e maalde, waɗde maɓɓe junngo e faandu. So coñal ari, ahaa, diiwaan koye fof, so jam dañi, yo tottu safalɓe kubbal ngal. So tawi ɗum kubbal ngal jam dañi, kañum noon waawa jooɗaade he jappeere Fuuta. Heddo noon to jappeere Fuuta ɗo, ɗo jooɗi ɗo, hankadi caŋarte e welammi hankadi woni waɗe e Fuuta. So ko Satigi naati wuro, kañum e wondiiɓe mum, noppi mon hay gooto alaa geɗal he dow suudu walla sukaaɓe mum, haa ɓe njalta wuro. Ndeket noon, o misiba bonɗo. Ɗum e dooki Fuuta, maɓɓe e Fuuta. Misibaaji baŋŋe yo baŋŋe. Tuubakooɓe baŋŋe, safalɓe baŋŋe. E yimɓe ngannduɗaa ɓe laamino, yimɓe laami pittaali, kori fewndude. Ndekete haɓde ɗin ɗon boneeji ko farilla ɗum waɗi. Toroɓe ngummi, woni heen jiiɓe ngannduɗaa jibinaaɓe men puɗɗino dañde leyɗeele seeɗa. On ndokkaama leyɗeele. Laamu Sule Njaay rokki ɓe leyɗeele seeɗa, sabu Sule Njaay rokkirno leyɗeele woni e galleeji seeranɓe won. Ko yiɗde haɓde e Malick Sy, Malick Daoud Boucar Chamseddine, kañum ummin fiyande e nder Fuuta. Hitaande 1743. Fiyande Malick Sy nde forji. Fiyande Malick Sy noon yaadi e fiyande capaar gooto biyeteeɗo Nasreddine, kañum en ummin ko e noon ngam haɓde laamɓe safalɓe ɓe. Baŋŋe safalɓe to ko Nasreddine haɓe safalɓe, laamɓe safalɓe. Baŋŋe ga e Fuuta o ko Malick Sy yiɗi umminde fiyande nden ɗon nder Fuuta. O forji. Fiyande mocci. Sabu Malick Sy addi ɗum dillude. Ko Satigi Sule Njaay wi Jowol rokki ɗum tuubakooɓe commandant David. Yo waɗoy toon ngannduɗaa fort, won huɓeere tuubakiri ngam ƴeewde reende maayo ngo. E reende ngannduɗaa njeeyguuji maɓɓe. Jooni noon, ɓayru mbo haɓe, ɓayru kanko noon ko tanum, kanko miñum, ko miñum Buubu Muusa. Ko ɓii Buubu Muusa, ko ɓii Buubu Muusa. Donc, Buubu Muusa haɓata ko e Gela Jeegi, Jowol ko Gela Jeegi woni ɗon. Ɓe kayti projet on ɗon. Parce que Gela Jeegi ene yiɗi laamu, heɓde laamu leydi ndi. Buubu Muusa ene yiɗi heɓde leydi ndi, ko kamɓe ɗiɗi njiidi baaba, baabiraaɓe ɓe njiidi yumma e baaba. Donc ni Buubu Moussa ni ko baam makko cawndiiɗo. So gila jeyi ko baam Buubu Moussa cawndiiɗo. Kanko e baam Buubu Moussa njiidi baaba gooto. Yiɗi jappeere nde, Buubu Moussa ne yiɗi rontude baam. O fotondiri e baam makko cawndiiɗo woni gila jeyi. Jooni noon woni Sa Ɓooy Bukar, Sa Ɓooy Mali Gata. Jibini Bubakar Tabakali Jaaji Garmi. Jibini Sa Ɓooy Bukar, jibini Gila Jeegi. Gila Jeegi noon, Sa Ɓooy Bukar, Bukar Sa Ɓooy, kañum e Gila Jeegi njiidi baaba gooto. Bukar Sa Ɓooy jibini Buubu Moussa. Buubu Moussa innira ko Moussa o, wonaa baam makko, ko yumma makko wiyetee Moussa. Sabu Moussa Hammadi Silman, kañum wonnoo Tunkutu Tuyaaba to wiyetee ngannduɗaa leydi Ngalam. Woni ko luuti baam mum wiya Moussa Hammadi Silman. On noon, Bukar Sa Ɓooy ƴetti mo, resi mo, dañi heen Buubu Moussa. Ko nii woni teddungal ma, kanko Buubu Moussa e Konko. Kanko Buubu Moussa o jibini Sule Njaay, woni Konko Njaay. Walla Sule Njaay wiyata, e Konko Njaay, e Sire Njaay. Ko ɗum woni Sire Buubu Moussa, Sule Buubu Moussa, e Konko Buubu Moussa. Walla mbiyaa ko Njaay jibini ɓe, Njaay Gaysiri, dewal Sawla, yo jam kori kañum Allah woni maɓɓe. Donc, ni woni ɓayri Jowol ko gila jeegi woni toon. Heddi ko kanko Sule Njaay, o wi noon yo David waɗoy forum toon e Podor. Podor ko coofi. Podor ko suyummo. Podor ko saare diine, ko seelooɓe en baŋŋe. Donc, Malick Sy jaɓaani ɗum. Wi ko yo Podornaaɓe ngummo kaɗa ɗum. Jooni o yiɗi umminde fiyannde, fiyannde mocci. Malick Sy dogi buuti Beelinaaɓe, toon yummiraaɗo jeyaa e nder an anɓe. Wadde Sisiiɓe Beelinaaɓe fof koye makko jalti. Jooni noon toon Buubu Malick Sy ko ɗoon jibinaa e Beelinaaɓe. Yaade e baam mum caggal ɗum. Nden fitaande nde mocci, o yehi o yetti Ɓunndu to e laamɗo Tiyabo. Haalde mum ko ceerno mum o wonno. Te yaadu makko ndu faano ko Fuuta Jaloo. Ɓayri banndiko debbo ɓiyum en woni almaami Fuuta Jaloo. Woni almaami Ibrahim Sori Mamou. En woni almaami Fuuta Jaloo ɗo Mamou ɗo. Enen haalde Labe naaɓe ɓe, mbel ma ɓayri Mamou woɗɗi Labe, Labe ne woɗɗi Mamou. Mbeɗa hakkunde ɗo, man mbaɗ ɗon wuro ɓe inndir ɗum Fugumba. Woni laamorgo ɗo heedi Fuuta Jaloo. Barinaaɓe e Jalluɓe njendi ɗum ɗon. Kanko kawum ɓen ɗon o woni fayto. Ɗo yetti ɗo Tuyaaba ɗo, o haalde laamɗo Sarakullo. Rokki mo kusan. E o yo waɗi capital makko, joɗɗol makko. O haalde mo o di ɗon jappeere. Kono no diidiri jappeere ndi ni, ni jalɗi seeɗa wonno ko haala heew ko nan ɗon. Sabu on wi ɓayra ligganin kam, wi on rokka leydi. Janngo subaka fajiri, gooto men fof dawɗo kawruɗen fof ko ɗo leydi ma hay. Kanko o dewi nden hankadi yimɓe njiya lelimi tan, kanko Malick Sy ummi waali yaade e jamma. Seeɗa o yetto Bakel. On ɗon no finata nde taw o teeti leydi ndi fof. E dow tan he dow en ken haalduno, neɗɗo firta ko ɗum. Yo fewir ɓurde. Ndeke noon, no ɗiɗa yaade haa toon ko woɗɗi. Malick Sy fiyande mum waɗno mocci. Ɗum mocci ɗo noon Sule Njaay yiɗi heɓtude laamu mum. Anndi ɓee ɗo seeremɓe jooni kewɗon feri noon gese kese rokki seeremɓe ɓurnooɓe heen tiiɗi ñiiri. Ɓuri tiiɗi heen ñiiri ko tooroɓe hesɓe. Ɓeen ɗoon ko galle Tafsir Ɓoggel Amadou Samba to Liiduɓe Jaaba. Ɓeen ɗoon ko galleeji ngannduɗaa hono wiyetee kadi seeremɓe heewɓe waaɓin, galle Ceerno Bayla Peroojo en to Haawre. Waaɓin kono galleeji tooroɓe hiiɗi wayno Ciloñnaaɓe ɓe, wayni huunde seelooɓe e tout ça, ɓeen kam ngalaa heen haaju. Kono tan Sule Njaay ɓeydi rokkude woni e yimɓe jeenooɓe heen nde ɗo hindi. En yiilo helde doole tooroɓe, sabu ko lunndiiɓe haalaaji kaalaaɗi ɗi ngam haɓde e safalɓe, haalaaji kaalaaɗi ɗi ngam haɓde e tuubakooɓe yiltooɓe maccuɓe, haalaaji kaalaaɗi ɗi ngam haɓde e laamu satigi mbel ma leydi ndi waylo. Ɓee ɗo fof noon o ñammin ɗumen, hankadi on konngol yalti ɗon, ko onon kono wullo meeɗa en, onon kono haccitine e dawne en, onon kono muɗne e gollo en. Kadi ɓeen ɗo mbaɗi yennireede noon. Ɓiɓɓe men njaɓaani ɗum, sabu ko Malick Sy ko acci ko waɗi battat e mumen. Ngummi kucci Pir sañi hoore njanngoy toon, pewji toon. Pewji toon, enen itta satigi. Ɓe mbi, "He, he, banndiraaɓe. Kono ittirten satigi, kiɓe yimɓe njeeɗiɗo koy. Sagataaɓe njeeɗiɗo. So mi ƴetti bannge hirnaange, haa mbeɗa fayi funnaange fof, ko Elimane Boubacar Coumba Goulet, Ko Tafsir Ahmad Ifra to Mbantu. Ko hono wiyetee kadi ko Tafsir Ɓoggel Amadou Samba to Diab. Ko Alpha Amar Seydi Yero Bousso, toon e ngannduɗaa Hoore Fonde. Ko Almaami Abdoul Qadir Kane, kañum jogori wonde almaami. Ko Cheikh Souleymane Baal, ko Mamadou Racine Oumar Jamli. Ko ɓeeɗo noon ngoni, ɓeeɗo ngoni Mamadou Ali Racine Oumar Jamli. Kañum woni yimɓe ngannduɗaa ɓe njeyaa to wiyetee Cilon. Ko ɓeeɗo e tawtude ngannduɗaa Ceerno Bayla Peroojo, en fawto taweede woni fotnoo wonde jeetati. En foti heen kadi hawrude ngannduɗaa Mamadou, woni kadi Abdoul Karim Diawane Jim to Seno Palel, en foti heen taweede. Kono noon keɓi njeeɗiɗo, ko ɗum ngoni ɗon njeeɗiɗo noon, ko so welaama mbiyaa keɓe jeenayi walla keɓe njeeɗiɗo, en tout cas njeeɗiɗo ɓe ɓuri wonde laaɓtuɓe. E so mi ɓeydi heen Ceerno Bayla Peroojo, mi ɓeydi heen, hono wiyetee kadi Tafsir, oɗo, so mi ɓeydi heen Abdoul Karim Diawane, woni ɓeeɗo ɗiɗo ngari kawti jeeɗiɗo, ngadii ɓe haalde ɗo Kirsa Ñoxor ɗo, pewje. E fati artude Fuuta, so ɓe ngartii Fuuta, gooto fof nule e diiwaan mum, haɓa toon he miijooji ngannduɗaa tiimgol safal. Wi yo yimɓe cal, yo yimɓe cal tiimeede, yo cal ɗum haa toosa. Ɗum noon addani ɗumen Kirsa Ñoxor ɗo ɓe kawri toon. Waɗi ɓe kawri ɗo he Kirsa Ñoxor ɗo ɓe njannga ɗoon. Ɓe pelli mbaɗi gurti, ɓe mbaɗi gurti, ɓe njaa ɓe kucca Fuuta. Gooto fof e diiwaan mum, haɓe toon. E ɗum fof e waɗde noon, ɓayde neɗɗo fof e diiwaan mum yo haɓe toon. So tawii ɓe kawriti, gurti ngasi, gooto fof naamne ko waɗi toon. Hoɗo yimɓe hesɓe dañi toon, hoɗo wallidiiɓe hesɓe dañi toon. Ɓeen ɗoon noon, ɓeen ɗoon, hono wiyetee kadi, ɓeen ɗoon, hono wiyetee wallidiiɓe, kañum en keddoo Fuuta, kamɓe ne ɓe nduttoo ɓe njanngoyi. Ɓe ngori noon haa ɓe pelliti nulde Souleymane Baal, ɓayde ɓe keɓi hankadi fedde e kala diiwaan Fuuta o e diiwanuuji ɗi, ɓe miijii gooto heen fof, diiwaan mum o yo tiim goomu gonɗo o ɗoon, mo fewji o e falnde mum nde. Ɗum firti haala ka ko gooto heen fof so tawii artii guurti, yo yiilu wallidiiɓe, woppa ɗumen ɗoon, ɓeen ne njokka golle ɗe, no kaalana yimɓe, hoto kaalana ɗo yimɓe haa mbaawa ngannduɗaa ummaade kaɓe waɗooɓe cangarte e nder Fuuta o, kaɓe peeje safalɓe, kaɓe peeje satigi e wondiiɓe mum. Ɓeeɗo noon keddoo Fuuta, kamɓe ɓe nduttoo kadi njanngoy Pir Sañoxo. So guurti kadi ngari, ɓe ngara ɓe ƴeewa ɓeen noon ko ngolli e dow tintinde yimɓe yo pewje ummaade. So ɓe ngartii kadi, ɓe njokkirnoo, ɓe njokkirnoo, ɓe mbaɗirnoo haa timmi duuɓi 30, eɓe njaha ɓe ngarta. 1743 à 1776. Ƴeewon ko ndeen ɓe ndañi waɗde ko ɓe mbaɗi ko. Ndeke noon, e nder ɗiɗo duuɓi fof, eɓe ngummin sababuuji, ene forja. Ɓe ngummin sababuuji, ene forja. Ɓe ngummin sababuuji, ene forja. Won mawɗo gooto biyɗo Fuuta, ma taw kala ken ummoo ken wayliri Fuuta, geɗe ko ɗiɗi tan. Walla golliima duuɓi 30, Fuuta fof faami, ummiima dari, baylugol waɗi. Walla laamiima duuɓi 30, Fuuta fof boni. Eeyi, jooni wayni kamɓe almameeɓe pewji, gila Malick Sy fuɗɗi, haa ɗo gaynata ɗo, kamɓe haa ɗo min keɓat ɗo ko duuɓi 30. Heddii ko kamɓe ne almaami Abdoul laamiima duuɓi 30 Fuuta. Mataw ɗum addani wiide 30 to ken fewjan en fayande, 30 to ken bonnan en fiyande. Ɗum ɗon no woni. Ko haala heewal ɗum. Jooni noon ɗum fof e waɗde noon, ƴeewen dumunuuji koɗɗen ɗi, ngonɗen ɗi, ƴeewtoɗen, ngannda Allah ko waɗata tan ko wela. Kono hunde ko noon ɗeɓi waɗde seeɗa. E ko waawi heen wonde fof, Souleymane Baal, kamɓe jeeɗiɗo kaalimi ɓe, woni wi Alpha Amar Seydi Yero Bousso to Hoore Fodé. Mi haali Almaami Abdoul Qadir Kane to Appi Jalluɓe, walla kanko noon ko Judde Jeeri, kanko Almaami Abdoul Qadir Kane. O jibinaaki e Fuuta, o jibinaaki ko ɗo wiyetee Pafa Werdew, hedde Kaffrine. Toon o jibinaa, bammakko Alhaji Hammat Lamine Mat Faati Aali Hamme Juulɗo Kane. Toon jibinaa Jappeere. Toon nullanoo yo jannginoy. Almaami Abdoul toon jibinaa. Yumma makko Paɗel Buubu Malik Racine Hamme Juulɗo Kane, o wiyee Ablaye Paɗel. Ko Ablaye Paɗel o anndiraa. Jooni noon, ko Amma Julnoon Ndin, e kañum e wondude Ali Mamoudou Ali Racine to Cilon, e wondude e Tafsir Ɓoggel Amadou Samb, e wondude wiyetee kadi Tafsir Hamad Ifra, e wondude e Elimane Boucar Koumba Houley, e wondude e Abdoul Karim Diawane Djim, e Cheikh Souleymane Baal, ɓeydi ɓe heen. Ko ɓe mbiyi ngonnoo, ɓe mbiyi Abdoul Karim Diawane Djim to Sen Paali, yo ɓeydo e maɓɓe. Souleymane Baal noon ari, yo nul ɗum.